Sinthiou e Saare Gayo Sirman Diala Saare Fodé Saare Yero Aja famɗi fof miɗen jogii hedde ujunaji aynaaɓe nder diwan Tambacounda hina gondi caɗele e nder oɗo saha ɗeminare to Sinthiou Malem nokku gandiraɗo durgol jaɓɓotoɗo eggoɓe hewɓe hitande kala caɗele ɗe hina ɓeydo hewde hina sattina gurdam jawdi ndi e oɗo nokku. So jamanu o joni jawdi ndi heewi huuɗo ko leɗɗe ɗe coppama leɗɗe ngala o erɗo jawdi ndi ñamanno ko leɗɗe naata e nder ladde daña leɗɗe kecce ñaama ɗum fof soppama gasi laddeji ɗi kadi joni so ala leɗɗe so jaygol ari ala ko heddata par ce que ko leɗɗe ɗe kalanno jaygol ngol joni noon leɗɗe ɗe coppama gasi so jaygol ari sunna tan ha laaɓa wonta ladde ɓolɗe tawa ala huuɗo noon jawdi so dañani huuɗo so dañani cellal cattugal tan ko ma wuura e poos. Ko rafe huuɗo e jamde woni caɗele ɓurɗe tengtuɗe hande aynaaɓe hewɓe ina doga yahde ko juuti ngam heɓde koɓe ñammina jawdi mum en. Huuɗo ala hika de 1 huuɗo ala transhumance no woodi bon pour ñammina jawdi o sadi seeɗa par ce que ma sooda ripas en ou bien bije en si wawa ñamminde jawdi o bon si a ala on moyen ha joni ko caɗele goto o tan. ɓeydi caɗele ɗe kadi ko rafe ndiyam toɓɓe ndiyam kewɗe ngala ndiyam fewde ɗo ɗum addi caɗele kewɗe e jawdi ndi wondi toon. minen ɓeɓe kontaɗe ɗo ɓe fof gila Saare Gayo Sirman Diala Sinthiou Diadje Saare Fodé minen fof ɗo nayyi amen joroto so ɗi gara ɗi ngala to ɗi natiri wona ɗi ndewi e nder wuro he so ɗi ndewi e nder wuro he eɗi tawa en sukaɓe no pija ɓe laawa ɗi goɗɗi gara jara mbasa yarde jaha pusa tan jaha naata ladde so wona heɓɓoyo ɗum jarna ɗum woyni ñande hen yarata ɗum ko caɗele amen. Nayi ɗi noon ɓuri tampude e oɗo rafe durgol e ndiyam. Femde ɗo kay miɗon gimina goɗɗi ɗi Allah par ce que neɗɗo ko woni sur le terrain haalu ɗum ɗal iɗi tampi no feewi goɗɗi ɗi koɗe imminteɗi eyyi par ce que huuɗo koko gasi fayda transhumance ari. Juma ka noon immori ko ha sero Kaolack kanko o noon o andani ari ko ɗoɗo Sinthiou Malem ngam dañde durgol ha wawa hisnude jawdi makko ndi. Minen addi amen ga pour wurnude kaake ɗe rek pour ɗe kaake ɗe daɗoyi ga mi ɗaɓɓoyat huuɗo rek min ƴeewoya ga kam ɗum irto wadde ndungu kam ɗum irto wadde ko ñamate eyyi. Hono jiiruɗon ladde nde? Ladde nde min jiiri nde waɗi durgol de simin gari e hendene min gara wan nokkuji balke ɗene ɗe ɗuminani min koro yarnude eyyi simin ɗumanine ga jamde ndene ne seeri min korima ɗumen balke ɗene sin garaten balka taw ko seeri. Nder ɗen caɗele fof aynaɓe ɗoɗo Tambacounda ha tengtito Sinthiou Malem heɓe ɗaɓɓa ballal e laamu ngu ɓe jiiɗi ko peeje jawɗe ngam moƴƴinde jawdi mo endi.